Natakallamu fi salati, men wonino hari meɗen wowla ka nder julde. Yukallimu rajulu minna sahibahu, gorko goɗɗo e amen no yewta ɗimmo mum on, mo o darodi on, ene ko on no wayi. E hande ko on no ñallal ngal feƴƴiri, ene tana ala toon, ene kono ana anawnu. Wa huwa ila jambihi, tawa on no takko makko fi salati ka julde, no sera makko. Hatta nazalat, ha cippi oɗo aya, "Wa qumu lillahi qanitina", darane Allah ko on yankiniɓe, ko on huloɓe Allah, ko on deƴƴuɓe, ko on deeƴuɓe. Fa umirna bis-sukuti, men yamira deƴƴugol, wa nuhina anil kalami, men haɗa wowlugol ka nder julde. Rawahul jama'atu, ko filli hadise on ko dental ngal. Ngal dental ɗo, man humul jama'a? Man hum haula'il jama'atu? La ya'rifu al-jama'ata jama'atun. Innama jama'a ɗen andi haray ko sheikhani taho. Ashabu sunanil arba'a e Imam Ahmad ka, ɓen jeɗɗo. Wa an Ibn Mas'udin, ittama e Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki kanko Ibn Mas'ud, "Kunna nusallimu ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi salati." Men wonino meɗen salmina nelaɗo on, yo Allah juulu e makko, tawa himo e nder julde. Fa yaruddu alayna, o rutta salminango. Men ara men tawa mo julde men, "Assalamu alayka ya Rasulallah." O inna, "Wa alaykum assalamu wa rahmatullah." Wi, "Falamma raja'na min indi Najjashiyi," saanga men artuno meɗen iwri ka oɗo lanɗo Najjashiyankejo, ɗum ko wonnoɗo Habasha on, ɗum ko Éthiopie. Sallamna alayhi, men salminimo kadi no men wowiri no, men anda goɗɗum go yantino. Falam yarudda alayna, o jabaki men. Faqulna, men inni, "Ya Rasulallah, hey ko an yo nulaɗo Allah, kunna nusallimu alayka, men wonino meɗen salmina, meɗen hiwroma, fi salati ka julde, fatarudda alayna, rutta men salminango ngon." Fa qala, nelaɗo maaki, "Inna fi salati la shughla." No e nder julde nden golle, no ton ko hilne, shughlan, no ton ko hilne, ko soholine. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fa in takallama jahilan bil hukmi, si on tigi wowli hara ko e hoore majjere, majjugol ñaawore nden, o anda ɗum no harmi, aw nasiyan ma o yejjiti, fa salatu sahihatun, julde nden haray no selli. Masala ko naatol Islamu ko neɓaali. Kanko o anda. On fuɗɗi julde ton goɗɗo, ene, on yanala no paɗane ɓen, he, paɗɗen no ɗagoy. Ma o yalɗo kaari, he, o yalti joni. E, woyi ɓeɗo ko hoɓɓe kal Islam, ɓe anda. Naam. Ɗum ɗo, nde majjere ɗo, mo tawata mawɓe mum ko julɓe, ko e nder l'Islam on tigi jibina, o janɗidi e julɓe ɓen, o andi no julɓe juulita non, oɗo jaɓantake wonde no majji wonde e nder julde nden wowlatake konnguɗi yaltuɗi e nder julde ɗi. Amma o alhaali mo sifi ɗo no wawi wonde. Aw nasiya ma haramtu yeggitu, yeggitugol ngol hii, goɗɗo no yeggita fes. No wawi o yeggita e mo juulude. Goɗɗo no téléphone, "E, allo, allo, hi, hi, miɗo juulude." La ilaha illallah, ko mi geri. "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Wa qala Allahu qad fa'altu. Hara julde no selli, kono noon baraji ɗi no ɗoyti. Fa an Muawiyata ibn al-Hakami as-Sulami, ittama e oɗo, qala o maaki, "Baynama ana usalli," tawi yo min miɗo juulude, "ma'a rasulillahi," wondude e Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam, "id," tawi tun, "atasa rajulun," gorko goo iili, "minal qawmi," e nder yimɓe ɓen, gorko goo ton iili. Sho! Alhamdulillah. Fa qultu, wiimi, "Yarhamuka Allah." Yo Allah yurmine. Faramani al-qawmu bi absarihim, yimɓe ɓen puttinimi gite mum ɗen. Ani yimɓe bugiimi gite mum en, o waɗi ni. Fof ngalɗi. Ɓe ɓuttiniimi gite ɗen. Fa qultu, wiimi, "Wa sukla umma, woyyooyi neene, woyyooyi neene." Maana ko ɗum, ɗum firata. "Woyyooyi neene, woyyooyi neene am." Sakala, min sakilatika ummuka. Ko konngol, ko feeñi e maggol kon ko kuddi. Kono Aarabu na noon ɓe faandi. Yani, sakilatka ummuka, ko yumma ma waasima, yani a maayi, si yani sukla ko sonnaajo mo ɓiɗɗo mum maayi. Tawa ɓiɗɗo on no maayi tun fewndo mo jogi on sunu, ɓernde no suni, no sonji, sabu ko o serti e ɓiɗɗo makko on kon, ɗum wiyetee sukla. Maanaam, so a wii ɗum sakilatka ummuka, no waawi so a inni Allah ware, neene ma suno. Kono na ɗum woni ko faandaa. Anndi no woodi konnguɗi, na ko feeñe majji kon ƴettetee. Jooni a manta goɗɗo en, "He kulli, ɗi ko kulli." Si ko e dambugal mantugol, hay so nani o seytinta, kono so wati makko tun tawa yo semni, "He, ko kulli ni." Ɗon on fottata koy. Hein? O anndi woɓɓe ɓe manta e ɓe yennora, kono hara ko waccugol ɓe faandi. Idan o wi, "Woyyooyi neene am. Ma sha'anukum? Ko honɗum waɗi on? Tanzuruna ilayya, yo ndaaran mi, yo ɓuttinoo mi." Fa ja'alu yadribuna bi aydihim. Ɓe waɗi hiɓe tappa juuɗe maɓɓe ɗen. Aw ala afkhadihim, ma ɓe tappa ka buse maɓɓe. Ani ɓe, kamɓe faalaaka wiide jento, accu. Kanko noon ɓay o annda, o fuɗɗi kay, ɓeydi kadi, "Woyyan yo neene, ko no wonno mi ndaarande?" Ɓeydi albalaawo. No a jooni téléphone sonay ɗo. Fof mo personne ko, "He, he, he nani ɗum, he ɗum anno." Kanko, o ɓeydi. Fa qultu, falamma ra'aytuhum, saanga yiinoomi ɓe, yusammitunani, hiɓe deƴƴinammi. Samtu, fankingo, mi hiɓe fankinde lan, yani ɓeydu mi fanka. Lakinni sakattu, kono on tumaati mi deƴƴiti. Ɓay mi tawi ɓe fof ko ɓe faandi kon ko mi fanko. Falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi. Saanga Nelaaɗo juuli o gayni. Sallama o ha, yani, ko wonno tartiibu on. Kono maana o juuli, sallallahu alaihi wasallam o juuli, maana o gayni, o salmini, bi abi wa ummi. Mi sottirii mo yumma an e ben an. Si mayde ari, tawi bee ƴetta, yo ƴettu yumma an e ben an, kanko o lutta ɗon taw. Ɗum ɗo ko Nelaaɗo tun wi'ante. Tawi karamoko ma, "Fidaaka abi wa ummi." Wonaa lanɗo ma on, "Fidaaka abi wa ummi." Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ya waawi wiide, "Fidaaka abi wa ummi. Bi abi huwa wa ummi. Ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu." Mi yi'aali jannginoowo anndina goɗɗo faljere makko, naa ado Nelaaɗo, wonaa ɓaawo Nelaaɗo, ɓurɗo mo moƴƴude janngingol. No o anndinirta neɗɗo mo anndaa non, mi yi'aali wano makko. Fa wallahi, mi woondirii Allah, ma kaharani, o ñaaɗanaali lan, ma o ñirɓinanaaki lan, wala darabani, o piyaali lan, wala shatamani, o yennaali lan. Qaala, ko o maakanimmi tun, "Inna hadhihi salata," ay nde julde ɗo, "la yasluhu fiha," gasata e mayre, moƴƴida e mayre, "shay'un," hay huunde, "min kalami nasi," e haala yimɓe ɓen. Haala yimɓe ɓen, bi maana, si tawi neɗɗo on no wowlude ka nder julde, no janngude Fatiha, ma aya, ma subhana rabbiyal azim, ma Allahu akbar, wona haala neɗɗo non. Kono ko faanda ko haalaji yimɓe hakkunde maɓɓe, tan ala toon ko honno fewndori, ko honno kaari wayi. Ɗum ɗon gasata ka nder julde. Wa innama hiya, anndu nde julde ko nde woni wo, at-tasbihu ko subbihinagol, ko ɗum watte e mayre, wa takbiru e habbirgol mawnina Allah, wa qira'atul Qur'ani e janngol Al-Qur'an. Ko ɗum gasta ka julde ga nani. He, Allahu akbar. Nelaaɗo no waawi needi. Enen hiɗen sikka needi ko ñaande tun, ko yennugol tun, ko piigol tun, ko sonkugol tun, ko kambugol tun. Ko ɗum ɗo waɗi Nelaaɗo hetti ɓerɗe yimɓe ɓen. Tawi ko añunoɗaa mo wo, ko añunoɗaa mo, si on wondi seeɗa ni tun a yiɗay mo. Ko ɗum sahaabaaɓe goo ɓe aray taway ɓe fayda ko ɓe ari ko fii heɓugo ndaarugol si heɓay corfu wara mo. Maa dow letta mo, waɗa mo ko muusi. Si ɓe wondi ɗon seeɗa, on tigi yiiji ko, hop, fewndo ko mi araynoo ɗo hari taga ɓen fof ko am ɓurta mi mettude. Hannde taga ɓen fof ko am ɓurta mi welde. Jikku on, newaare nden. Yimɓe ɓen fof no yiɗi teddineede, no yiɗi newaneede, no yiɗi waɗireede doyi. Hay si on tigi bonnu. Naam, ɗum ɗo waɗi batte e yimɓe ɓe moƴƴi. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. Fa hadha Muawiyah ibn al-Hakam, oɗo ko Muawiya ibn al-Hakam, qad takallama jahilan bil hukmi, o wowli ka nder julde kono emo majji ñaawoore nden, o annda. Falam ya'murhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi i'adati salati, Nelaaɗo yamiraama fillitago, wiyaali mo yo fillito julde. Ɓay o wiya, o wi'i mo nde julde ɗo, gasata e nder mayre hay huunde e haalaaji yimɓe ɓen hakkunde maɓɓe. Anndu nde julde ko subbihinagol e mawnigol janngol Alqur'an. O wiyaali ko ɓay ko waɗɗaa ɗo ko ɗum a haali to haalaaji yimɓe. Jooni fuɗɗito. O terti mo ɓay o annda si o wowli. Wa amma adamul butlani bi kalami nnasi, amma waasugol bonugol julde nden sabu haala yimɓe ɓen, ɗo o fotno wiide fi li maslahati salati, sabu nafoore julde nden, amma wonde julde nden bonata fi yimɓe ɓen wowli haalaaji hakkunde muɗum, kono ko tawata ko nafoore julde nden, dalil mum on, fali hadith Abi Hurayrata, ko sabu hadith mo Abu Hurayra filli, qala, o maaki, salla bina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zuhra aw al asra, Nelaaɗo julni men julde fana, ma hara ko julde alansara, fa sallama, o salmini, ka darɗe ɗiɗi. Fa qala lahu Dhul Yadayni, Dhul Yadayni wi'i mo, yani o salmini, o yahi ka qibla ɗon, o wurti, o fewti yimɓe ɓen, o soɓɓini ɗon e madriyewal. O ɗo gorko wiyeteeɗo Dhul Yadayni, yani ko gorko juuta juuɗeejo, o wi'i mo, "A qasurati salatu am nasita?" Julde nden ɗuytaama, ka a yejjutu? Ya Rasulallah, ne Nelaaɗo. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah o maaki, "Lam tuqsar," julde nden ɗuytaaka, "wa lam ansa," min kadi mi yejjitaali. Ɗum ɗo ko haala hakkunde yimɓe, ɓe jaabondirde. Kono ko fii honɗum? Ko fii maslaha julde nden. Fa qala Dhul Yadayni, o insiste, o wi'i, "Bal qad nasita ya Rasulallah." Accu, a yejjiti de, Nelaaɗo. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "A haqqun ma yaqulu Dhul Yadayni?" Ene ko goonga ko Dhul Yadayni woni e wiide ko? Qaalu, ɓe yimɓe fof fonti inni, "Na'am, hii, ko ɗiɗi juuluɗa." Fa salla raka'atayn, o juuli darɗe ɗiɗi, ukhrayayni, ɗeya. Thumma sajada sajdatayn, on tuma o suji sujudeeje ɗiɗi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Ɗum ɗo ɓe yewti hakkunde maɓɓe yewtere yimɓe e nder julde nden, e hoore tembete kadi. Na e gitugol, kono ko fii maslaha julde nden, holli ɗum ɗo bonnata julde nden. Wa jawwaza al-malikiyatu al-kalama li islahi salati bi sharti an la yakthura urfan. Maalikiyankoɓe ɓen ɓe dagini wowlugol ka nder julde sabu moƴƴintinnugol julde nden, kono ko sharti hara ɗuuɗaali e aada on no yaari non. No woowira non. Wa alla yufhima al maqsuda, hara kadi on tigi faaminaali, wuri hay ko faandaa ko, na wowlugol laɓɓina, awa no lutti darnde wootere. Bit tasbihi, subbihinagol, subhanallah. E Maalikiyankoɓe ɓen e konngol, wonde so on tigi wowlay ka julde, fii moƴƴintinnugol nde, wonaa e wowlo laɓɓina pos. A, on jooɗaaki tawi ɗon de, ma mem lano ene, ko jeelu juuluɗen, ko ɗo ene to ko tati heɓuɗen. Nano, woni, ɓe waawi ɗum, subhanallah. Subhanallah. Haa o faama. Kono wonde noon, subhanallah, on tun, so anndaali hay wurin ko on ɗum o falji. O panikoto kadi. Ko ɓeya wanno kon, ɓe immi ka tayetenoo ɗon, ɓe dari. Yimɓe ini, subhanallahi. Woni ɗon, woni ɗon. Ka yimɓe immoto ɗon tun kadi ɓe jooɗi. Ɓe jooɗi tun kadi, yimɓe ini, subhanallahi. Ɓe yilti, ɓe fewti yimɓe, ɓe inni, mi waɗa noon honno? Mi dari ko subhanallah, mi jooɗi ko subhanallah. Onon alhamdulillahi ala, mi waɗa honno? Si tawi woni ari sifa wano ɗum, no sella ka inna on tayyaaki, ma continue daragol ngol. Wa qala al-Awza'i, Imam al-Awza'i o maaki, "Man takallama fi salatihi amidan bi shay'in yuridu bihi islaha salati lam tabtul salatuhu." Imam al-Awza'i o wi, mo wowli e nder julde muɗum hara ko tembete. O wowla huunde, kono ko o faandi ko o wowli ɗon ko, ko fi moƴƴitingol julde nden, julde makko nden hara bonaali. Ɗum woni ko selli ko. Wa qala fi rajulin salla al-asra fa jahara bil Qur'an. O wowli, o wi kanko Imam al-Awza'i gorko, juuli alansara, o feññini jande Alqur'ana nden. Fa qala rajulun min wara'ihi, gorko goo wi'i ɓaawo makko ton, "Innaha al-asru." E ko alansara. Kanko mo janngoto, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim." Imo yergina ton, goɗɗo ini, "E ko alansara koy?" Lam tabtul salatuhu, julde makko nden bonata. No waawi, si on tigi feññini ka suuɗeteno ma o suuɗi ka feññinteno, inna subhanallahi o anndita. No waawi. Woɓɓe julni men juma nokku goo, ɓe habbiri tun ɓe fanki. Min deƴƴini men sikki awa, ko du'aul istiftah. Yahi, yahi, yahi. Yehi, ha, ɗo, wona uddutugol ni ɗo, ɓe, ɗo uddoyke. Ha, min tawi, min ni, subhanallah, tun ɓe fuɗɗiti, ɓe maƴoyi noon. Ɓe fuɗɗiti Fatiha on. Ɓaawo, kono ko faamu ɓe, ɓaawo ɓe aroyi ka ɓe salmini, ɓe sujji sujud, ba'da salam. So tawi a wiɗo subhanallah, o faamaali. Imo feññina to. Ma ka suuteno, mo feññina ka suuteɗo, ma mo suuɗa ka feññinteɗo. Ɗo a wiigol, a, suuɗe jande nden. Ma ka suuɗeteegoy. Ma wowla inna ko, a, ko fanaagoy. Ma ina feññine jande mon nden. Ma ino, a, ko futuro wonɗen e juulude. Sella ɗum no bonnata. Nayi on, al amalul kathiru amdan, gollugol golle ɗe jeyaaka e golleeji julde nden, ka nder julde e hoore tembete. Wa qad ikhtalafa al ulama'u, gonɗi karamo ko ɓe luutondiri, fi dabiti al qillati wal kathrati, fi happugol tonga ko golle fanɗuɗe e golle ɗuuɗuɗe, ɗe jeyaaka e nder julde, waɗaade ka nder julde. Fa qila wi'a, al kathiru huwa ma yakunu bihaythu law ra'ahu insanu min bu'din tayaqqana annahu laysa fi salati. Wo ko wiyetee gollugol golle ɗuuɗuɗe ka nder julde, hara golle ɗen jeyaaka e golleeji julde nden, ko nde on tigi waɗata ɗen golle tawa si neɗɗo haynike mo ka woɗɗi, on tigi fellitay o na wonɗo e julde ni. Si on tigi no waɗa ni, no yaha ni, no ara, no ŋaaño, no waɗa ni, no ɗumanno. Mo no woɗɗiti hayni mo innay o na wonɗo e julde ni. Si innama o kono julde, ndaari ko juuloowo gerata. Wa ma ada dhalika fa huwa qalil. Ko hewta ɗon kon wo, ko ɗum wiyete no fanɗi. Wa qila, wiyama huwa ma yukhillu, ma yukhayyalu linnadhiri anna fa'ilahu laysa fi salati. Ɗum ɗo ko gootum. Wo ko woni golle ɗuuɗuɗe ka nder julde, hara ɗe jaaka ka julde, ko wiyete no ɗuuɗi, koko tawata ndaaroowo on, o sikkay wonde o wonɗo e waɗde ɗum ɗo na e nder julde o, o woni. Wa qala an-Nawawi, Imamu Nawawi o maaki, "Inna al-fi'la alladhi laysa min jinsi salati," anndu golle ɗe tawata na e noone golle julde jeya, "in kana kathiran," si tawi ɗum no ɗuuɗi, "abtalaha," bonnay julde nden, "bila khilafin," ɗum ɗo yeddina ala e muɗum few. "Wa in kana qalilan," si tawi ɗum ko seeɗa, "lam yubtilha bila khilafin," ɗum ɗon bonnata julde nden, ɗum kadi yeddondiraka. Golle gollaaɗe ka nder julde, tawa na e noone golle julde nden jeya. Si ɗuuɗi, bonnay julde nden, ɗum yeddondiraka hakkunde karamakoɓe. Si ɗuuɗaali, ko seeɗa, bonnata julde nden, ɗum kadi karamakoɓe no fotti e mum. Jooni noon, ko honno anndirten ɗum ɗo no ɗuuɗi, kontete ko ko ɗuuɗi, ma kontete ko ko ɗuuɗi? O wi kanko, "Hadha huwa dabitu," ko ɗum ɗo woni ko tongata ko. Summa ikhtalafu, ɓe luutondiri noon, fi dabti al-qalili wal kathir, fi haɓɓugol ko fanɗi kon e ko ɗuuɗi kon, wi'e ɗum ɗo no fanɗi, ɗum ɗo no ɗuuɗi. Ala arba'ati awjuhin, e geese nayi. Ka Shafi'iyankoɓe ɓen ɓe jogii wajhu. Wajhu on ko heewi kon ka madhabu Shafi'i, ko haray ko taalibaaɓe Imamu Shafi'i ɓen, ma taalibaaɓe taalibaaɓe ɓen ɗon ɓen, ko ɓen ɗon yaltinoy salndu e nder mas'ala on. Inne, si tawi non ko ni woniri, haray ɗon imma wi'en ɗum ɗo, ma wi'en ɗum ɗo. Ko caloy caloy won koye nder mas'alaaji ɗin. Maalikankoɓe ko heewi ɓe wi'a at-tafri', yaltinama far'u, si innama mas'ala on ɗo, si tawi yaari e ngol konngol ɗo, haray ɗon kadi no waawi wonirde ni, ma ɗum ni. Calum saltinoy kun kadi caloy. O wi, "Summa ikhtara al-wajha ar-rabi'a." Ɓay o addi wajhuji nayi, kanko Imamu Nawawi o suɓoyi yeeso nayaɓo ngon. Fa qala, o maaki, "Wa huwa as-sahihu al-mashhuru." Ko ɗum ɗo woni ko selli kon, ko ɗum woni ko lolli kon, ko annda kon. "Wa bihi qata'a al-musannifu." O wi ko ɗum ɗo wallifiiɗo deftere nde o waɗi sharhu nden, ko hombo, honde, ko deftere honde waɗi sharhu? Ka haala ɗo ko ka haala Imamu Nawawi ɗo, ko honto ka woni? Naam. Naam. Al-Majmu'. Ko e ka Majmu', Al-Majmu' Sharhul Muhadhab. Muhadhab, hombo moƴƴinde? Imam Shirazi. Ani o faani o wi, "Wa bihi qata'a al-musannif," bi maana, si inna o bihi qata'a fulanu, o wi, maana kanko o wi ko ɗum ɗo tun. Si goɗɗo e karamokoojo o winni ko ɗum ɗo, min ko ɗum ɗo mi yi. E wa bihi qata'a fulanu. Ko kanko waɗi matno Shirazi, Imam Shirazi, kanko waɗi matno on, o wi mo Al-Muhadhab. Matno on janɗa hay seeɗa. Imamu Nawawi ari waɗi mo sharhu, yanñi mo moƴƴi non. O adday al-qawlul qadim e qawlul hadith e awjuh e kala yedde kon ton. O adda madhahibuji goɗɗi go. O wi, "Wa bihi qata'a al-musannif wal jumhur anna ar-ruju'a fihi ila al-'adati." O wi wajhu rabi on, ko honno anndirten ɗum ɗo no ɗuuɗi e golle ɗen, gollaade ka nder julde ɗe jaaka ka julde ɗen, ma ɗum ɗuuɗa? O wi Imamu Shirazi, kañum e jumhuru on, ɓe wi ko ñaawanta en ɗum ɗon ko aada yimɓe ɓen. E yiltoto ko aada. Puisque sharia on eɓɓaali inni ko konnguɗi haa saaba kaari, maa ko memminalle haa saaba kaari, maa ko si o waɗini, maa so o waɗini wi'ee no ɗuuɗi, si tawi ko ni e ni o waɗiri, haray ɗuuɗaa. Ko wi'a tun, si ɗuuɗi, bonnay, si ɗuuɗaali, bonnataa. Anndugol ko honɗum ɗuuɗi e mum, ko honɗum woni ɗuuɗaa, ɗum ɗo ko aada on. Golle ɗe jeyaaka e golleeji julde, ɗi tawata yimɓe no woowi waɗde. Masala, naatugo junngo ka jiifa ɗannina téléphone, ŋaañagol, ngaaɓugol sunna waɗa ni, mooɓutugol conci muɗum, yiltindirgol kufune muɗum ɗo ni, moƴƴintinna, sokugol butonje ɗen ɗo ni. Wonde dirtugol seeɗa ka woni ɗon, ƴawa fii yo feppu e yimɓe ɓen, maa cippoo ley, maa si yolnde udditike yahugol ɗon. Ɗum ɗo aada no yaari wonde ɗum ɗo juuloowo no waɗa ɗum ɗo hara yimɓe ɓen ŋalɗaali. Kono si on tigi woni e waggol ni, waɗa ko yimɓe fof ne, maana ka yimɓe wi, holli wonde aada maɓɓe on mbowka kan, ɗum ɗon wattaake e nder julde. Maana ɗum ɗon woni kathir. Ɗum ɗo qaida no ƴetti, no wi'i, "Al aada muhakkama." Aada mbowka yimɓe ɓen ñaawirte fannin lunndaaki dalil ka Alqur'aana maa ka sunna maa ka fottaangol umma. Tayyib. O wi'i, "Fala yadurru ma ya'udduhu nnaasu qalilan kal isharati bi raddi salam." O wi'i, lorrataa ka julde bonna nde ko yimɓe ɓen konti kon wonde no fanɗi. Wano eɓɓirangol goɗɗo junngo fii ruttugol mo salminaango. Goɗɗo salmina to waɗaani. Ɗum ɗo ko waɗɗaani ɗo kon, ɗum ɗo nayi golle julde nden koy. Kono ɗum ɗo yimɓe no konti ɗum ɗo na fuy no fanɗi. O wi'i, "Wa khal'in na'li," ma ɓortagol paɗe ɗen. Goɗɗo ari mo wubbide paɗe tun ina mo. Sappanoɗaa mo wonde paɗe ɗen ko ton ɓortee. Wa raf'ul imamati, ma townugol meetelol ngol, meetelol ngol yani da inna mo ni. O adana meetelol ngol, ma waɗa ni yo ƴettu. Wa wadiha, ma aggugol ngol, ma ƴettugol jooni, ƴettugol meetelol ngol, waɗa ka hoore mum, ma ƴetta ɗum on agga e muɗum. Wa lubsi thawbin khafifin, ɓornagol conci fanɗuɗi, ƴettugol abaya on wakkitoo. Wa nazihi, ma ittugol ɗum, itta kaala hunkun wallina. Wa hamli saghirin, ma ƴettugol paykun jogoo, sekkokun e nder julde nden. Wa watihi, ma nde no sujja kadi ƴetta kun joɗɗina. Wa daf'u marrin, e duñugol wonɗo e feƴƴude waɗa mo ni. An ɗum no fof na ƴeyanooka ka julde. Wa dalku albusaqi fi thawbihi, fofugol tuutaaɗe ka doloke mum tuttuɗo ni. Fofa ɗon. Wa ashbahi hadha, e ko wayta wano non. Ma on tino juulude ka, ko e leydi, o wonno e juulde ma e koccuuri, tun o yi'a hartere, ka woni e juulde ɗon, o waɗa ni koyngal ngal, o ɓannita koccuuri ndin e hoore hartere nden, ma mbukulaydi ndin e hoore hartere nden, ma ka conci makko waɗi ni o fitta, ma himo durma, o iili durmaaji ɗi yalti ka kine, mo jogi kiliksi ka jiifa makko, o yaltina kun ɗon, o ñitto, ma o harti, o yaltina kun, o tutta ka misuwaaru on, hartere nden, o ñobba, o watta ka jiifa. Ɗum ɗo fof aada no yaari wonde ko golle fanɗuɗe. Na e golle julde no jeyaa koy, kono ɗum ɗo bonnata. E ko nandi e mum. Idan no naati ɗo jooni, téléphone on soni. Ta accu ɗon téléphone on sona, tentini hara ko musique ko woni e sonude. Woɓɓe ina jooni fii wota mi memmino, mi golla e nder julde nden, golle ɗe jaaka e golleeji julde, yo mi accu ɗon. No ɗumanni ɗon, no noɗɗino kuma, king, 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 yimɓe fof no maapi. Ittu, naɓu junngo ngon, ɗanninaa, kupa. Kon ko ƴettuɗaa junngo maa ngon, yolluɗaa ka jiifa maa, kuppuɗaa sonnerie téléphone on, ko golle ɗe jaaka ka julde, kono ko golle seeɗaaje, aada no yaadi ɗum na fuy, ɗum no bonnataa julde, no ɓuri accugol ɗon, yimɓe heɗoo musique ɗum ka nder julde. Wa amma ma addahu nnaasu kathiran, amma ko yimɓe ɓen konti kon no ɗuuɗi, ka khatawatin kathiratin mutawaliyatin, wano cile juutuɗe jokkondirɗe, wano jooni on tino juulayno to, o immoto o ara haa ga, o taƴa on saffuuji jowi jeego. Anndi yimɓe ene, o ko wonɗo juulde ni. Immo to wiya, "A, to." Ma hay si ko becce ɗen o yaari ni, o immo ɗo o wiya, "Haa takko maadi ndin to." Hara yimɓe fof no ŋalɗi. O wi, "Wa fi'latin mutatabi'atin fa tabtulu salatu." Ma golle jokkondirɗe. Waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo. Ko tawata aada yara sifa ɗum no waɗe e nder julde. Ɗum ɗo bonna julde nden. Qala o maaki, "Thumma ittafaqa al ashabu," refti fotti wondiɓɓe ɓen. Homɓe o faandi ɗo? Ashab. Sahaba, ashabu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Hein? Ashabu ma, homɓe woni ashabu makko? Idan al-maqsud huna ulama ash-Shafi'iyya. Iza qila al-ashab, madhahabuji ɗin fof, karamokooɓe ɓe wi'ay, "Wa bihi qala ashabuna," aw "Wa bihi qala al-ashab." Sawa qala ashabuna, wondiɓɓe Shafi'i ɓen, Shafi'iyankooɓe ɓen, ɓe fotti wonde ɗe golle ɗuuɗuɗe, ko ɗe bonnata julde, ko si tawi ɗe jokkondiri. Fa in tafarraga bi an khata khatwatan, thumma sakata zamanan, thumma khata ukhra, aw khatwatayn, thumma khatwatayn baynahuma zamanun, idha qulna la yadurru al-khutwatani, wa takarrara dhalika marratin kathiratan hatta balagha 100 khatwatin fa akthar, lam yadurra bila khilafin. Mi addi ɗo wonde ɗe golle ɗe jeyaaka ka nder julde, waɗaade ka nder julde, ma ɗe jeyaaka e julde nden, waɗaade ka nder julde, si ɗe jokkondiri nde wootere, ɗe ɗuuɗi, ɗe bonnay. Si ɗe taƴondiri, o wi ɗum bonnata, kamɓe Shafi'iyankooɓe. Misal, ka maɓɓe, si a taƴi saffuuji tati nde wootere, wano cile tati, cilal ɓe wi'en saffuwol, direct, a immike ɗo a yahi yeeso to, ɗum bonna e julde nden. Amma eni yolnde udditike ɗo, a yahi ɗon, a darike. A woni, a woni, a woni, masalan, a wayi ɓe no darnde. Ma si a heɓal darnde kono, a woni ɓe ɗon ko Fatiha janngete. Yolnde udditike kadi yeeso ma. A waɗi cilal kadi a yahi a daroyke ɗon. Wi'en a heɓi kadi darnde. Ma a darike ɓe ko Fatiha janngete. Yolnde kadi udditike yeeso ɗon, a yahi kadi ngal cilal ɗon kadi. Ɗon hay si a yahoy haa a muutoyke, ɓay ko ya yahu, daroɗaa, wona haa neɓa kadi. Yaha kadi, ɓeyni ɗum no bonnata. Ɗon o. Kono si a jokkindiri tan, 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 anndi ɗum ɗon, ɗo hay si na wonɗo e juulude. Kamɓe ko noon ɓe yaari. Ɗo ndaarete. Ngol yahugol ma ɗon hiɗa juulude. Ko honɗum woni daafi o, musawwiru o, honɗum newnan ma ya yahu? Ko jooni ɗi saffuuji ɗo fof eggaama, yahaama yeeso. Ɗum no heewi waɗde ka haramji, haram Makka ma haram Madina. Wonde a tawa yimɓe ndar wonay gaanin ga, tawa place ji no lutti yeeso buy, kono ɓe udda ga few. Jooni noon si darnoyaama, almaami on habbiri, jooni noon ɓattondiree. Saffuuji noon, a tawa wano ɓuri nde juulirde ɗo, hentike hannde kadi. Sa a woni ɗo a woni an tun, foppu eggi yahi yeeso. Si ko ɗo yahuɗaa, hay si a yahu yaadu kontingol haa hewtoyaa ka saffuuji ɗin hatti ɗon, tokkoɗaa ɗon, na bonnata, na ella. Sabu honɗum? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man wasala saffan wasalahu Allah." Amma si ko tembete tun, jooni ya juulude an tun ɗo, hay huunde alaa ko lanndi ma ya iw ka wonɗaa ɗon yaha yeeso. Immoɗaa ɗon seppa wona e taƴugol saffuuji yaha. Ɗum no bonna julde nden dey. Si tawi jooni kadi ko an tun woni e juulude feere, a habbiri ɗon, wano ndiyan ari, tawi ka wonɗaa ɗon, ɗan a leefay ɗon, si na a seppu yawɗa haa yeeso, ndiyan ɗan a leefay, ɗon kadi no dagi ka yaha, parce que ɗon musawwir no woodi, bi maana daafi, muujib, ko waɗi sabu fii ya waɗ ɗum ɗo kono ɗon, wonaa samakara tun waɗirɗaa. Ɗum ɗo, ana ara hadha huwa al-awla bi dabti hadha ma yubtilu al-kathir wa ghayrihi. Qala, kanko Imamu Nawawi o maaki fahin, fa amma al-harakatu al-khafifatu, amma memminalle foygitire ɗen, ka tahriki al-asabi'i, wona memmingol kolli ɗin, fi sabhatin, fi sabhatin, memmingol kolli ɗin ka jikiriwol. Hano jooni hano woɓɓe ɓe limay, ɓe jannga, ɓe lima, ɓe poddo, ɓe pooɗa jikiriire nden. Aw hakkatin ma ŋaañugol, aw halli ma firtugol goɗɗum ko fiɓinoo, aw aqd ma fiɓugol goɗɗum ko firtinoo. Fa sahihul mashhuru, ko selli lolli kon, anna salata, wonde julde la tabtulu bihi, bonirta sabu ɗum. Wa in kathurat, hay si ɗuuɗi, mutawaliyatan, hara no jokkondiri. Lakin yukrahu, kono ɗum no añaa. Wa qad nassa ash-Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i waɗi nas, waɗi ƴi'al wonde, an law kana ya'uddu al-ayati biyadihi aqdan lam tabtul salatuhu, lakin al-awla tarkuhu. Imamu Shafi'i waɗi ƴi'al, o wi si tawi o juuloowo, o woni hara himo lintu. Aleykum salam. Si tawi kanko juuloowo on, himo limirde aayeeje ɗen junngo makko ngon, aqdan ni, aaya mo o janngi o wallina honndu. So o janngi oya kadi o wallina nduya. Mo faala annde ko aaya jelu woni e janngude. Ko woni e wallinde kolli ɗin kon, no aayeeje ɗen woni e yaarude non, ɗum ɗon wi lam tabtul salatu, julde makko nden bonata. Hay jooni o janngi aayeeje 50, himo wallinde kolli ɗin 10 fof, o wallina, o ɓanta 10, o wallina 10, o ɓanta 10, bonata. O wi lakinnal awla tarkuhu. Kono ko ɓuri haanude ko accugol ɗum ɗon de. Khamisan, tarku ruknin. Idan bonnooji ɗin en janngi wonde ñaamugol e tembete bonnay julde e nder julde nden. Yarugol e nder julde nden tembete bonnay julde nden. Haala ɗuuɗuka harana fi amdan wa biduni udhrin. Accugol tugalal julde ma sharti fiyo julde sellu, o accira ɗum tembete harana nganto, ɗum kadi bonnay julde nden. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, sabu ko Imam al-Bukhari e Muslim filli kon, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala lil a'rabiyyi alladhi lam yuhsin salatahu, Nelaaɗo maakanno o neɗɗo fulawa, mo o fuɗɗike ɓantagol tun, o rewri ɗon, o sujjoyi, tembete, wona nganto, ɗum ɗon bonnay julde nden. Wa qad taqaddama, ɗum ɗo feƴƴino. Qala Ibn Rushd, Ibn Rushd o maaki, ittafaqu, ɓe fottani, kamɓe karamoko ɓen, ala anna man salla, wonde on mo juuli, bi ghayri taharatin, ko alda e laaɓal, annahu, ko haani anndugol ko yajibu alayhi al-i'adatu, no waɗɗiimo fillitagol julde nden. Amdan kana dhalika aw nisyanan. Woni non ko o acciri ngal laaɓal ɗon ko tembete, woni ko acciri ɗon ko yejjitugol. On tigi yejjiti, o salliganooki, o juuli geeƴe ɗen. O salmi, o annditi, e jaka hari mi salligaaki, salligi on boniino. No waɗɗiimo yo fillito. Itti e sikke so tewi. Wa kadhalika, ko non kadi man salla li ghayri al-qiblati amdan. Ko non kadi mo juuli hara o fewtaali qibla on e hoore tembete, maani ko ɗo qibla on woniri. O fewtiri nokku goo. Amdan kana dhalika aw nisyanan, woni non ɗum ko e hoore gandal tembete, woni ko e hoore yejjitugol. Wa bil jumla, Ka mooɓindirgol, fa kullu man akhalla bi shartin, kala wo bonnuɗo shart, min shuruti sihhati salati, shartiji sellugol julde nden, wajabat alayhi al-i'adatu, haray fillitagol ngol fawike mo. Jeegaɓum ɗum e bonno julde ɗin, at-tabassumu wad-dahku fi salati, moosugol ma jala ka nder julde. Naqala Ibnul Mundhiri al-ijma'a ala butlani salati bid-dahki. Ibnu Mundhir, o ɗo ɗen anndi mo jogii deftere no wiye al-ijma, kitabul ijma, nde janɗa foti. Etagol hunjoonde no moƴƴi. Mo mooɓi ɗon mas'alaaji ɗi karama ko ɓe fottani ɗin e hoore mum. Sa anndi ko fotta kon, haray a heɓi fuɗɗoode. Si wonaa ɗum, sa anndaali ko fotta e mum, kono no gasa addoya yeddondiral en mas'ala tawa ko fottaaɗo e muɗum. O eggi wonde no fottana bonugol julde sabu jalugol. Qala an-Nawawiyu, Imamu Nawawi, wa huwa mahmulun ala man bana minhu harfani. O wi ko ko o wi ɗo ngol jalgol no fottana bonna e julde, ɗum ko rondira naɓira, ko firirte, ko wonde hara feeñi e jalgol ngol karfeeje ɗiɗi. Karfeeje ɗiɗi. Tawi? Harfere wootere. Karfeeje ɗiɗi. O wi si tawi karfeeje ɗiɗi feeñi, haray julde boni. Wa qala aktharu ulama'i, karama ko ɓurɓe ɗuɗɓe ɓe maaki, la ba'sa bit tabassumi, ella ala sabu moosugol ngol tun. Heɓa ko kirɗa tun woni. Moosugol ngol ko faalegol jalgol, yaltina ñiiƴe mum ɗen, kono hara hito yaltaali, harfeere yaltaali few. Wa in ghalabahu ad-dahiku, si tawi jale ɗe fooliimo, wa lam yaqwa ala daf'ihi, tawa o heɓaali doole duñugol jale ɗen pottina ɗe, fala tabtulu salatu bihi, julde bonirta sabu ɗum, in kana yasiran, si tawi ko seeɗa. O kirɗama hawta e o ronku few, foolimo fes, o jali seeɗa, bonata. Wa tabtulu bihi in kana kathiran, kono noon si o yorti ha, ɗum o ngara e boni, o jali ha o kankatannike, julde boni. Wa dabitul qillati wal kathrati al urfu, ko tonganta en, mana happana en, andina en ɗum ɗo no fanɗi, ɗum ɗo no ɗuuɗi, ko mbowka kan, ko aada yimɓe ɓen. Yimɓe tigi ko ɓerno. Ene, ɗum ɗo ɗuuɗa. Ye, ay, ko no jala e nder julde. Idan ko kala ko sharia wi, ɗum ɗo sino ɗuuɗi bonnay, sino fanɗi bonnata. Happaali ko ɗum ɗo ha sabakari woni ko ɗuuɗi kon, ko ha sabakari woni ko fanɗi ko. Ko haray ko aada yimɓe ɓen jooni yiltete e muɗum. Si ɓe, ko ɓe wi kon ɓe fottani ɗum ɗo no ɗuuɗi, haray kontama no ɗuuɗi. Sa waɗi ɗum ɗon haray a ƴetti ñaawore ko ɗuuɗi kon. Ko ɓe fotti wonde ɗum ɗo ɗuuɗa kon haray kontete wonde haray ɗuuɗa. Torki Allah yo Allah waɗu en hulooɓe Allah. Nokkel ni fof hula kadi ka julde. Hara watta sama kala nder julde mum nde, watta ɗi bonnooji julde ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. ويرى الحنفية والحنابلة أنه يباح له قطع الصلاة لو خاف ضياع مال له ولو كان قليلا. Idan no defte goo no ɓeyditi ɗo goɗɗum, min ɗum alaa ka deftere an ga. O wi ɗo, "Wa yara al-Hanafiyatu wal Hanabilatu," Hanafiyankoɓe ɓen ko jokkuɓe Abu Hanifa, Hanabila ko jokkuɓe Imam Ahmad, ɓeeɗo no yi'i, annahu wonde ko haani anndugol ko, yubahu lahu no daganiimo kanko juuloowo on, qat'u salati taƴugol julde nden, law khaafa si tawi o huli, daya'a mali yeebagol jawdi lahu wonande mo, jawdi makko yeebagol. Hay si ko jawdi goɗɗo goo non, walaw kana qalilan, hay si tawi jawdi ndin no fanɗi, aw li ghayrihi ma hara ko goɗɗo, jawdi goɗɗo goo, aw khaafat ma sonnaajo on huli, aw ta'allama waladuha, ma ɓiɗɗo makko on muusaama, Minal buka'i, o huli ngol wullugol mo. Ko boobo woni wullude kon, o taƴira sabu ɗum. Aw faral qidru, farat ɓuri sellude, parce que qidr ko muannas, fi kala ko muannas majazi. Aw faral qidru, mawre nden fati waca wacannike no hibbude. Aw harabat dabatuhu, ma daabe hu makko dogi. Wa nahu dhalika, ko nande mum. Ɗo ko addi ko, ko honɗum daginanta goɗɗo taƴugol julde makko nden, o accita nde fes, o jokka goɗɗum ngo. O artoya, o fuɗɗito. Taban ɗo so arti ko yo fuɗɗito. O addi ɗo piiji. No annda si ko fii dandugol wonki, mayde, ma lette. Ɗum ɗon hii, on ti taƴa julde nde. O haynike paykun no fokkiti, unagol ka koloyru. Ma jaggutugol oto, ma jaggutugol moto, moto o yanta e hoore makko. Ma o haynike mboddi, no arde, arande paykun kun. Ma o haynike bandi no faala naatude e galle goɗɗo. Ɗum ɗo fof no newnama yo taƴu. Am, so huli, wota wonki bonu, mata jawdi bonu, woni ko jawdi makko, woni ko jawdi goɗɗo go, woni jawdi no ɗuuɗi ma ndi fanɗi, sina ara koko ala fira. Ɗum noon sella ka on tigi taƴa julde nden, sabu ɗum ɗo. Kono e sonnaajo, si o huli ta wullugol ngol tampin paykun kun. Boobo wulli ha, o hulita ɗum waɗa, ta nawni mo, yo taƴu o yaha o danko boobo. Mo taggi nowre, o nani, o waɗi wacca, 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 on fat no hibba. Ngal sella ka o taƴa tan, o yaha o danko wure nden ɗon taw non o ara o fuɗɗito. Ma, o fuɗɗike juulugol tun, o nani goɗɗo sotta motooru makko ndu. He, taw wiide yo juul ɗon, awa, o fawo e Allah. Yo taƴu julde mo yaha o nangoya gujjo makko. Ko noon si ko daaba on dogi. Almuhim ɗum ɗo fof no newna on tigi taƴu julde makko nde. Sikko ɗon, ɗum ɗon wonno alaa no. Awa, musidɓe gaɗa toon, on jaaraama, on weltanaama, on duwanaama. Yo Allah yoɓan ko ɓuri moƴƴude. En fof yo Allah faamin en diina kam faamu selluɗo. Allah arsuku en gollitirgol. Nafira en ko jannguɗen kon, okkora en ganndal ɗuuɗungal, waɗa ngal barke. Awa. Eɗen tora du'a e alhaaliji buy. Woɓɓe ko yaltuɓe, siɓɓe mum no yalti, alhaaliji no satti toon. Woɓɓe ko nawnuɓe, ɓe ko faalaaɓe geɗal ɓe, ɓe ko faalaaɓe yaafanede bakkato, ɓe ko faalaaɓe geɗal ɓen feewu. Noone e ko neɗɗo haton yinta yo Allah wallu ɗum, taw wallata ɗum so wona Allah. Haray watten e sookeejo Cheikh Ibrahima en ɗo, ɓe waɗna en du'a o. Juma ari to o harana janngo. Fii lawol. Assalamu alaikum ya jamaatul muslimin. Haray no waynondirɗen hannde kadi, haray ɗen jogii janngo darsu Sumru Daani on, ma wiyen Samru Daani on, ka juulirde Alhaji Sabaane Lammay. Janngo e 19 heures on, inchallahu, si Allah newni tawi réseau on no moƴƴiri, wano moƴƴiri ɗe balɗe ɗo ni, haray min hewtinay on programme on, min anndina on kadi asre on ko honno fewndorto.